e wonani alluwa ngal ɗo de ay inde jami'u ko 114 ɗum cowata laabi muɗum mbiya 114 so sowama laabi 114 rokkatma ko 12 e temedde 996 ay sa ƴeewi bange ma nanno ene hen 1 e 2 e 9 latif nan ton mofti latif nan ɗon mofti on saha cuuɗa 12 o cuuɗa 6 battidiɗo 99 nan ton mofti inde Allah ɗe on saha noon jalta boowal ma yiɗo winda diine e duniya jaadi ay diine e duniya rokkan ma ko 129 latif ay talib e matlub jaadi rokkan ma ko 129 ay sihhatu badanin rokkan ma ko 129 garta noon e limore yahannone nde winomo jami'u cowa ɗum laabi jami'u rokkuma 10,000 e temedde 996 pecca ɗum 9 jiya yalta 1,444 hitande hikkande ɗon yarata wadda min mbi goto kala e mon kullu amin wa antum bi khairin hitande hikkande ande yara 1,444 wadda min mbi goto kala juule mo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo min jarlima min jaafima e waɗi jarlaɓe yaafaɓe on jiide nanɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyi ene woodi musidɗo meɗen namdiɗo en mbaɗino henne wonde jami'u nde sowono laabi jami'u nde addino adadu goto ha jaltini hen 1444 omo namdi noon 1444 hol inɗe Allah tongata garen mbaɗen hen ekko seeɗa kaalen hen seeɗa fodde seeɗa ay sa waɗi 1444 hitande hikkande ko noon wiyete ay amun woni hitande amun ko ayna baliɗo alif taƴƴo mimarak ayna baliɗo ko capanɗe jeeɗiɗi alif gotel mim 40 so rendi rokkuma 111 tonga inde Allah wiyetende kaafi nde kaafi ko 111 joni noon hitande nde hawri 1444 ay sa windi hafizu ko 898 ay sa windi fattahu ko 489 ay sa windi majidu ko 57 sa rendini hafizu e fattahu e majidu tongantuma ko 1444 nden noon ñaagoɗa hen ndenka ñaagoɗa he udditare teddungal hitande nde ya dañi hen ndenka ya dañi hen udditare ya dañi hen ɓamtare teddungal wadde ya hafizu limore muɗum
ya fattahu limore muɗum ya majidu limore muɗum. No mbatta ko ndani ƴettu booliyel ma mbaɗa hen ndiyam ma gummoɗa juula darɗe ma ɗiɗi darde ma adinde janga fatiha lawol gotol janga falaqi laabi nogas e tati ma darde ma ɗimmide nde janga fatiha lawol gotol ma janga naasi laabi nogas e tati gayna tutta e nder ndiyam he. On saha noon ƴetta kurus ma ay ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e nayyi ɗum mbatta astahfirullah mbaɗa astahfirullah laabi nayyi astahfirullah laabi capannayyi astahfirullah laabi temedde nayyi astahfirullah laabi ujunere. So timmi noon puɗɗa wadde fatiha laabi nayyi mbaɗa salatul fatihi laabi capanɗe jeeɗiɗi janga ya hafizu laabi temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e jeetati janga ya fattahu laabi temedde nayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi janga ya majidu capanɗe joyyi e jeeɗiɗi. So gasi kadi mbatta astahfirullaha o saha adora ujunere nde astahfirullaha mbaɗa temedde nayyi ɗe astahfirullaha mbaɗa capanɗe nayyi ɗe astahfirullaha mbaɗa nayyi ɗe on saha uddere salatul fatihi laabi nogas e ɗiɗi on saha noon tutta ɗum e nder ndiyam he kaala haajuji ma hitande nde ko jiɗɗa Allah waɗanma e hitande he kanko woni baɗowo wona an ka baɗanteɗo ñagoɗa baɗowo waɗanma ko jiɗɗa waɗanma hen ko tutta hen on saaha jara hen feccere heddinde ƴeewa lamɗam ma sukara ma mbaɗa hen lowtoɗa jokka haajuji ma gaccida Allah golle ma. Yo Allah wallu kadi on dokkama cadeau nan ɗo ƴette mbatte nder ñooke ñooke moɗon o jaam waran wassalam.